بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رأيتي الله جل جلاله وعز كماله انجولينا لرمكان صلى الله عليه وآله وسلم. Bismillahi wassalamu Islam hiden jokkitaade dursande meden denka min hajul muslim hiden ka babul aqida ner faslu al iman bil yawmil akhir ngande detuno ko fe'i qismul awwal on al iman bil yawmil akhir harako al adilla al qur'aniya en detuno gal don gebal tawden damangal no juuti en wawata ngal dettude fawnde wotere jonde wotere senduden dettuden ayeje alquran arde sappini wondema hino tentinde tabitugol e waddagol daragol dangal yiwden wondema jalla wala wi'i ko nafitoro e tanyande dangal kala rewdo kangurnan do ko yeti do ha hebi bernde hisunde e dewal hisungal نبرك الله سبحانه وتعالى ونوئرنهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وغني إلا بعد النفي الاستثناء بعد النفي تفيد التخصيص بمعنى وفي النفي ترويتان يند درنغل كلا كنت دو نبري كلا ون دو كدي سيوانا نبر دو برنده هسونده من كل عيب برنده هسونده immorde kala ko woni ayibe de golli ko nafata de kon kala subhanahu wa ta'ala dun e yi uno jawdi nafata nyande dargal laamu nafata nyande dargal e yi jomi men wi'i e suratu al-haqa wa ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya naborbe jawdi be ko dun do wolata sibe wadali de ka weltinta jomi men don naborbe laamu ben ko dun do woloyta sibe gollitirali laamu ngum kana fata don ka welata Allah subhanahu wa ta'ala dum don en yiwno ko hote ayje qur'ana den hande den dettude al iman bil yawmil akhir harako al adilla as-sunniya ay al ahadith athabita an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fima yata'allaqu bis sa'ah wa alamatiha wa amaratiha alamaneji darngal ko honno darngal darorto ko honnum fejjoita darngal e yewtuno wiuden do dum do no jeya ko beydata neddo dole e wakkilagol e tinnagol ka gollugol moddere nen hino jeya mudum sembugol gondingol dum do e fellitugol dum do hino jeya ko lo inta kadi tinnare nen e wakkilare nen lo ugol holagol gondingol dum do jon non de hadisi je arde do hino hawtondiri al adilla al aqliya mo be addi on en hawtindiraade kono de do hadisi je yidaade jangude wadende tarjama eto den famude maani majje on onu faanda e majje si a hoti e defte dan ko don de buri duudude andede ka sahih muslim kitabul fitan wa asratu sa'a be wi neddo talibul ilm si mo wawi jangande hore makko o faama hino hananimo o rewa e ngal do damal ka sahih muslim o rewa dum e deftere sharhande ka sharhi nawawi rahimahullahu ta'ala o detta damal ngal kitabul fitani wa ashratis sa'a o rewa e maggal min alifihi ila ya'ihi wondude taskagol andugol ko hondum faanda do ko wadi mo andali al fitan si yani o wawata bi mana rentade wawata kadi dadude ko dun si be wi fitanuji din si di yani di fokkiti yanugol marbe gandal attingal dingol har ko andube di be si di fokkiti argol be hayno todi be rentinadi be rentodi kono be andadi ben rewale mum anda fe mum ko tuma di aridi yani e mabbe di bonni ko di bonnata kon haadi hucciti wo on say non be yadi kambe ko dun si be ni ahlul ilmi wal yaqadha yarawna al fitan idha aqbalat si fokkiti tum be haynoto
ko ben daroto sura dum wi atam wadu hunde kari adday bone rente hunde kari dum adday halakuye kambe haraybe renti hunde den si wadi fitna arowo on idan hum yarawna al fitan idha aqbalat amma al amma wal juhal la yarawna al fitan illa idha adbarat be janga anda fuybe ko tuma fitna on ari munci bonni wadi ko wadata ko ha yere heddi be ben yi anon jaka fitna on nde o fokkiti hotugol ko dun singal do damal le lerdina hore men lerdine julbe ben goto fo yo eto ka sharhu sahihi muslim lil imam an-nawawi o ndara damal kitabul fitani wa asrati sa'ah o janga hadis jeden o jaranga o janga sharhu hadis jeden ha damal gal gasa o hebay istidad o hebay ilmam o hebay khibra e fitnaaji wondi yande buy ay ay fewndo do e juude yimbe bendi tawata nela don jantino kedi haradi hawnata ma ha kono di reporter da pata naadi ombe hunduko aray ko toppere ne wasiyoto den talabatul ilm woni ben waawobe jangude faamana hore mum ko jangi ben don harayo be ndaru no be jangira kitabul fitani wa asharatis sa'ah fi sahih muslim wa kadhalika fi kitab al bukhari sahih al bukhari kan numari kitab al fitan on gandi hadhi fitan dhukira qablaha jantama fi mun joni ko siyani ko honno dettitirte gando kanyum e bata wala on bay hunduko makko mo ande sonti no jangali taw so ande ko andata idan ko din don wonde jangude do hadisi jemu firende wadende tarjama maana eto den famugol ko de firi kon sen nato e kasharhuji tawi de ngandi maani tarjama majje on no gasa buy majjantae idan athani woni al adilla min as sunna ar rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam thaniyan ko ikhbaruhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam be makino jeya ko holinta en dargal daroto ko mangal daro hingal marika di ala mandeje hollaydi gal hewti di wondi arde do nela do be maki alayhi salatu wassalam la taqumu sa'ah dargal darata ko hatta yamurra rajulu ha neddo gondindo rewa bi qabrir rajuli e qabru neddo dimmojo makko fayaqulu daro ka berde ondara wali be don ben ha juuta lutta no mawbe makirta non o inna ya laitani kuntu makanahu halani no lanni har ko min surrado rasu sa tawarde hore makko o wawata ittude hore makko do kono fitinaaji din ka aduna fitinaaji din ka dina hewti ka tawata ko wippoto dina ko joni anda honto iwrata tanjino da non odo kanyum mayino dina mum bonali yelo da siko an attino mo walilo hanani no maharana woni ka dowleedi fitnaaji don hewtinaay don gondindo kono non taway ko gondindo koy sina dum no jeya e fitnaaji di angal yiugol fitnaaji di kongol luggungol no do no jeya e fitnaaji di neddo fitinirte haraw fitinaama kanko tawgol taw kanko o anda taw fitna ko fitna goddo gono o yisi o do e hawi ya laitani kuntu makanahu ko tanjina gol kanko o walino do tay mo wonde dina makko kan jonnon anka wonda do ni al qulubu dha'ifa wa shubuhatu khattafa wa du'atul juhali aksar konno ya dirta do e kun hore manan kun ma dina kun jogida tawsi awure ha nabora dum awarata horema andande mayata andano mayirta kidarenti boneji din e fitnaaji din hewtay ka juldo yeloto dum do si dargal daro yi hadithum rawahu al-bukhari wa muslim fi kitab al-fitan wa fi qawlihi nelado be maki kadi alayhi salatu wassalam inna sa'ata dargal la takunu gal la tatako ay atanga hatta takuna ashru ayatin hatabita ayeje sappo de yimbe be yiata awalan no jaya mudun khasfun woni yiwande e yirbande al khasfun yiwgol
imana huunde rondo huunde ha nokku gotum karondi ton taja yiwa uno ngandi yugol benna ayne de yiwi ka ko wiete al khasfu khasfun won yiwande harako molana ne bil mashriq wadira kanangen fudirta ton wa khasfun e yiwande molana de kadi bil maghrib kange mutirta ton wa khasfun e yiwande molana de wadaynde fi jaziratil arab ka surire arabu be ben de do tati de waday si dargal dar dum do non ko wadinta dum do ko si yimbe be yeddi joomi men ha duudi ko wadi khasu heewa wadude sinaka joomi men wona yeddede ndare hotelji wondi yiwude ndare dancingji yiwaydi nokke bi mana dum don heewa wadude jo uno yimbe ben fo maande wotere sina haray hibe alhali yeddugol joomi meede hara kadi ko be fop ko dum don khasu woni yiwugol ka joomi men wona yeddede don hara kadi ko yiwande huubi tayne jonnon en hebi do de tati de do hino jeya e alamaande darnganga nyane de hikiti don waddu khan e turki arayki huubi tay yimbe be adunan fop wona buriyar goto wona cuddi wotiri hara battondirbe andita ta di mum fop hippa yimbe be wadda jalo e o fenowo fenane ko do haade neddo so innama dajjal hara yo heddora ka hollete ko fenowo bay ko kadib kadab kadu dajjal ko dajjal woni hore ko dun si pay ko wi karamo kojo ko dajjal hara yo gayniri ka fuddorteedo bi mana o gayni turoyi ka fuddorteedo joni dajjal ko don gasirte o dettanimo don ara no burti fulanun dajjal ko hala njanano andi masihud dajjal fewtugol non juldo ha kaza winnamo fulanun dajjal dun ko ghayatul jarh fi adalatil insan idan dajjal aray si dargal daro wa dabbatul ardi e mummuntehu leydi ndi kuyal taykum yeto yimbe ben annan nasa kanu bi ayatina la yuqinu kun aray kun humpita do yimbe ben waya juju wa majuj e yewtuno fi be ko feddi ko yimbe duubube bonnobe joomi men no henjibe ni e aduna on ko dul qarnaini henjibe en jangi suratul kahf ko kanko wadi maadi wadi njande wadi sila wadi notibe tawi fi yobe yaltu don ko nyande joomi wi yobe yaltu be wawata jawde be wawata yulude sinasi dargal hewti be asay bimbi ha kikiide be fawtonde be arta hara wonti no wonirno non atto be fuddade kono si be yalti wa hum min kulli hadabin yamsilun tabiti si arano e mabbe feqi e jangol sakkiti don andata ndi ya rewi do be yaray fo ko ben no way bonnude na ko neddo hollata do ko bande o jangawen kanko na bonno ko ya juuje ma juuju way bonnude ben hino je alamatu as-sa'a wa tulu'u shamsi min maghribiha e jelli torgon nange ngen kange fudirta to bi mana kange mutirta to bi mana nge yaha nge muta nge wonta ton harange yiltake nge fuditira ton kadi hino je alamande jidi wa narun takhruju min qari adan e na el yite yaltay nge bullito ko dum do porto be wiata volcan yite maringe ka nder leydi yite molla dum no heewi no keldi nga mo ta koni tum duuda ka bulli toto sina bakkatuji din duudu ha he wayaltude kono leydi ndi leega no duudi ka mari molla yite dum do no yalto e harano wuli kay turahilun nas singedo yite yalti min qari adan do ko nokkuni harano do wa yimbe be woni aqsa adan ko ngeedo yaltata sogga yimbe ben ko dun si yahugol dargal on goddo jeejataake ko wadi ko yite woni on dowtude na goddo innata mahin ko yite hubbata yertagore nden hinge duutiri baawo sa fowti ke don tummi do modudema de yahude daro yama wo tumange ni ko do daroto don habbo don
ene neddo sironki do no honno watte nen ko habbe en kon no hawni ko idan ko ngeedo do tata yimbe ben haaka dargal ngal wonata don wa nuzulu isa etippagol isa ibn maryam wa fi qawlihi e kanelado alayhi salatu wassalam be maako ngandi nuzulu isa ko isa arata fi warugol masihu dajjal yakhruju yaltay ad-dajjal fi ummati e mofte anden fayamkuso nyibay 40 ko dum do ni kawe burdo hulbinade fi masihu dajjal on ko chapannay nelado jondi mo buumi ko balde chapannay ko jonte chapannay ko lebbi chapannay ko duubi chapannay goddo anda chapannay on o wonay do din don no habbi o wono yaydi o wonda e yimbe ben ko dun yo neddo nabor diina munkan on yi ko dun goda wi anta ya laytani kuntu makanak aray ha hewtay nokku lerdan do diina mudum aduna metti tadu japp tawa anda si a weti a woni do ha bimbi si a hiru si tawi a hebay diina ma yaada e mudum wo fa yab'athu llahu jomi men immino ya on say isa ibna maryam ka annahu isa ibnu maryam aray ka annahu urwatu ibni mas'udin ko mbadi odo isa ibnu maryam aroyta ida ngandi jibril ko dihiyatul kalbi mbadi noto si aray no kanelado amma isa ko mbadi urwatu ibnu mas'ud ko mbadi odo mbadi noto o tippo ka dow leydi fayatlubuhu o dabbita masihu dajjal andi ko masih warata al-masih hakkunde masihu dajjal e masih ibnu maryam hino wayo wandiyan e lamban yang andi fere lamban ko handiyan hewta ka landan no mari fere sindiyan hewti ala si wana yosugo ko ni wata fayatlubuhu fayuhlikuhu au fayuhlikahu o halkamo summa yamkusu an-nasu yimbe be nyiba non bawo dum do fow kadi sab'a sinin dubi jeedi laisa baina thnaini adawatun on say hara yer heddibe do wuri ben ayyata hakkunde dido be lurral woni mun ara fow no weldi no nabidi no woni bernde wotere gondinal gotal imanu goto dewal gotal tamam ukhuwa dum hebo e tabita e kado leydi rafida non e majjere mun ne ko do o fatana do be oni wiide mahdiyu mabbe aray wo kadi non ko do addoita deftere feewirteende ne ngara yimbe be ngayni may be anda ko wolte aslan be anda hay ko wadete joni si tawi be wi kambe rafida ma mahdi hino jogi deftere ne jomi me rewirteende hino e mayre kullu shay al halal wal haram fono e mayre o mari de gila duubi teme didi e chapande jowi fergunelado nde yi aka ha hino duubi wulure e teme de nay e chapande nay ene be rewbe do fu maaya andi be maaya le islam taw karafida kwadi ko be rewirta jo mabbe kon arali taw jo non hino habba kadi ila mata goddo anda nde deftere shinde aroy nde ko ndu nafata dum do yoni ko Allah ko penale non dum ala na fore fus ey ali ala deftere fatima ala deftere deftere ko wotere ko alquranul karim sunna ko monela don addi on ali ko dum jogino ha fe ini kufa joni deftere ne yatake deftere ko nafay dum sitay de ala hare ala na fore summa rafti yursilullahu on say non jomi men nelo yari han hendu bawdi do duubi jeddi hara yimbe benno e buri moqirde o nelo ya hendu barida bubundu min qibali sham ndu iwtira sham fala yabqa ala wajhi al-ard heddo itako ka dow leydi man fi qalbihi mithqalu dharratin min khairin heddo itako ka dow leydi ommo woni ka der bernde mum ko fota tawa abbere zarra moqere aw imanin hadha shakkun min arrawi iman aw khairin illa qabadatuhu sinandun hendu detti tay wonki makko kin hatta law anna ahadakum hay si tawi goto mon onon gondim beben
dakala onato fi kabadi jabalin o feru fello onati ngo ombi hendu no yaltino e wonki makko kinder kam madama huwa khair madama fihi iman labu madama huwa min ahli salah la dakhalat alayhi hatta taqbidahu hendu nun detto e wonki makko kinder ton ndi accata ka dow leedi do wonki gondinki sindu detti non fop ha laabi poi ko moki kon bondo maya tago e ndun hendu don ndun en do ala haajo bondo ndu memata hay goto bondo ko ndu arata ndun detta ko andirte kaari no moji ko o maayi fewndo hendu ndu ko andirte kaari moja hendu ndun accimo do yehi tonka di laaba ko kos jomen no wadi nokkel duudude ka peeji din subinire sendinire e yi fa yabqa shiraru nnasi on say heddo non baawu dum don yimbe burbe bonde ben e tagore den fi khiffati tayri wa ahlami siba do ko hollugol jaasere de be jaasi den ka hakkil wo ka mbadi wo bimana ka qima wo ka haqiqa wo haqille mabbe den haray ko haqille nyamfenji be jogi be wadi tata ko neddo wadata ko ko kulle den wadata kon tum be wadata dum tum gadi be wurata haray haqillaaji mabbe din ko ahlamu siba qima mabbe valeur mabbe haray hibe fogiti buri sondu ko pesata kon ka haqiqa mayru ko be do heddoto ka dow leedi do be wurata wala ya'rifuna ma'rufan wala yunkiruna munkara ngandi do nafi dey na be wadata inkar bi mana be anda be sendindira dum do ko mojjere dum do ko bone kambe fal kullu indahum sawa ko newani kema tum wad do kadi yimbe wuro e ka dow leedi do bawde be da yi on say fa yatamassalu lahum ash-shaytan shaytanu arambadina nobe fa yaqulu bi ala tastajibun ko be do noto to iblisa no on noto ta kono on noto ta kono fa yaquluna be wiya fa madha ta'muruna kon yamir damen fa ya'muruhum wa yamira bi ibadati al-awthan yo be rewitu sana muji din ko dun sinela don be maki alayhi salatu wassalam darangal darata ko haade mofte rewita sana muji din be yilto to yon jahiliya wa hum fi dhalika on don waktu non haray darum rizquhum haray arki se on no wodi no timmi fuy mankira neddo yimbe tuma be bewata wo ko piji din timmirta be neddo tuma newoto o ne o wo ko piji din duytoto ko piji din mankata innal insana la yatgha kono ko mata ko arraa hustagna sayitu neddo bewi towni balawal woni ke yeyi yuppi tuba pasike yeyi no wodi ko timmirimo seeda si fop seera maawi kip o watta e makama habbeteedo o nanga golle o yaha yaadu ngo haani yaade dum ko adi torotodo bondata do yi atorotoro yore lawol bondo torotoro fi sabilillah no bonda o watta dum ko dun si tawi arki saaji din si udditaama mo be hebi ha yoni wiu bewre hewti ko adi neddo no muulida si hebi seeda hollugol hinola dum ko muulango non hebugol surro wirno wasi tawi ala dum duuda e tagore ne haray arki se on darun hino yuppi ko yoni hasanun aishuhum haray kadi ngure on ko mashallah no timmi summa yunfakhu fis-sur a ko fewndo ben don non ala dum dum wuttoyte e mu'um gutu fal aranangal non wirten kam gutu fal fala yasma'uhu ahadun ala nanowo hitongal gutu fal don illa asra laytan sina o heditoto harako lijudo dande bi mana wa ay wako hilni toto non neddon tum on nabana nowru so nabani nowru tum ko don ngoni notordo yahlaka ko ni tum mo be yara ko ko hilni toto heditoto tu yahore kisan layitan warafa alaitan woni danane woni do ko kinaya no neddo hedi torto ko yidi heditaade moja hara yida ko henjata dum ngandi su telephone sonirima do jon kama hara no sonku de sa notike sa andi afama ta moja apotto to ma de'ina ko nden hedi tande do
ko himma da wawide be dejjube dejja ma dum acca be ya ha ka dejjoita o yata wobbe no omba hayduya fi heditorgol ndu do ko laa wa awwal man yasma'uhu ko attoto nanude fi o do ne ndu do hendu wuttaandu ndu do gu ngal do gutu fal ko wutta do kon ko attoto nanude dum e tagore joomi meden den rajulun ko neddo yalutu wondo wonkitude hawda iblihi dingira gelodi makko ni aray mo fitta wonkita fitta wonkita fitta wonkita ko kanko attoto hilnitaade mo dum so hedi tori doy qala fayus'aqu o fuddoro kanko mayu gongol wa yus'aqu an-nasu ka fuddi hara joni to tokkitaade fawnani day hande kadi yimbe ben non maaya do surrowo hara e ala nando maaya woni nando maaya woni nando maaya woni surrugol hara e ala aduna hara hulbini don non summa refti yunzilullahu allahun tippina mataran tobo ngodo tobo non wana tobo yarete dan ko tobo maniyu ko tagira den kon saajo yayi buri ko ko yarete Allahu akbar dan da mojjinira den wondan ka keeci ni joomi men saajino yayi dum do waame ko woni ka dow leedi do kon fop meedi maawide woni nderga ko don fukki torto tagideede wonta goddo haywanul manawi on saajo yayi wandiya wana yarete dan de kombe yarata dan ho mayi ko wurni tirdan ko mayi konno mataran ka annahu tal dun saajo e hawa awa sore sore aduna on fu wana harno saade tunno saade tunno saade tunno saade tun dulle wala he budaka fatan butu on sai funitano minhu immorde dan do ndiyam aje saadun nasi balli yimbe ben on sai kadan sinti e der leydi ndin wo wonno do don wo e neddo ko don o immitorto joni dun do si ngaldini neddo tagudo hari ala onno joni o wodama joni ko moddintingol mo neddo e hana mi gitade dun do bayre fo de ngandi lamnakun shay'an madhkuran marra alaina zaman lamnakun shay'an madhkuran joni alladhi awjadana min al-adami o wodini en hari en ala so yeti ke on no wodin tinirta en non kadi den hani mijitaade dum hay so wiutun en woni tay har o yeta ke en ko rewnata en yoni ko gondiniren tawde hari en ala jon non o yeto to en woni ka rewteten don ha wonte yimbe o wodin no en tay o yeta ke en honto rewten ha wonen joni mo yeti ta den no wontirten non en fami summa yunfaqu fihi ukhra wuttite non kadi ka gutu fal dimmu fa idahum qiyamun yamduru dun donare qur'an on say no yi a on say yimbe be mo be no immito daro hino laja hino dari ka anda ko ngandi mo tippina ma ka anda haray mo wayo ma ba mo be haray hino ndara si andi tay ka woni do ka andi tata ka anduda asla don ko to men ala andudo don summa reftu yuqalu wi'e ayyuhan nas be nodde kono yo yimbe halumma ila rabbikum awa gila do wo noto jomi mo be noto sibe hewti jomi men wi'a waqifuhum darnebe don innahum mas'ulun ko be landite tebe mo be ko addori kon e ko jokkunoko to kala bondo ma kala toño ma kala bonno do no habbimo habbomo do hay goto luttataake kala wi do no joji ma no bodi ma no wawi suudade jomi men wi do waqifuhum innahum mas'uluna do hay goto wata dadude do kany do sumaratu yuqalu wi e kadi akhriju ba'san nar kono yo yimbe yaltine gebal yite ngal do ngandi ba'sun nar ba'd ko gebal ko nge handi kon e modon dum do non ko bemmen adama wolante dum goy o yi fi sahih muslim jomme wi ya adam akhrij ba'san nar min dhurriyyatik yaltin jabal yite ngen ka bibbe ma jonnaange jommen si yewti dum bemmen adama wi ya rab kam ba'sun nar min dhurriyyati nela don be maki jomme wi amin kulli alfin tis'umi'atin wa tis'atun wa tis'un
e nder wulure fof temedde jeenay e cappande jeenay e jeenay on ko yiite ngenje ko gotu ngittata wadaada yaha aljanna ko mboy me ngandi hon to subirte e nyande nde holare tappugol berde kon woni min nyande suboyte do gila fudda tageede yo subire ni tan yeggitu non ya juuje ma juuju no tawa don be rewno do go ko bonno ben wona subede ko yaha yiite ko moddube ben wona yaltineede wulure fof goto wona da fi aljanna ene no labani en ko honto subiroyte de bay ko bemmen adama suboyta na babbe men jibimbe ben en hay su ko babbe ma taw asla kere be wawi wadde don sina ko jomme wi ko hay fus o yi non do si jomme yeti ke dum bemmen adama tagore den nani min kulli alfin naren hino hadison fayuqalu min kam fayuqalu min kulli alfin tis omiatin watis awatis in wulure fof temedde jeenay cappande jeenay e jeenay on ko min ba'sin nari fadhalika yawmun yaj'alu al-wildana shiban ko to sinanama ko jomi men humpiti do kon wattinta paykum bobohum jibina kum wurali teti kum mai kum hulai ha watataw kum subete kum watte ka temedde jeenayobe da kum ronka hebude aljanna kum hulai atto subede ha kum furda jonon ko teti kum andi ko jibina kum teti bonnali hunde wadali hunde anda hunde kono nani ko wi'a kon wulure fow temedde jeenay e cappande jeenay e jeenay ko yite yarata ko goto heboto e wulure fow wono da yaha aljanna ko don wonata sabu fadhalika yawmun yaj'alu alwildana shiban min siddatil khawfi ko du yubbo wo wi'i do fa kayfa idhal janinu bi ummihi muta'alliqun yakhsha alhisaba wa qalbuhu madh'uru hadha bila dhanbin yakhafu li hawlihi fa kayfa almuqimu ala adh-dhunubi duhuru o wi si tawi bobo hun tetikum huli ha furdi wata sube watte e nato be yite kum bonna pus aduna ko nu famu da wuru do duubi e bakkatu no dari do onno ko ha on to hani hulude mo bonna si huli bonnudo ha on to hulata kan are ko jom men tun andi wa zalika yawma yukshafu an saqin ko de do nyalande huncoyte ga e belerrundu ko ne nyalande do jomi men yamiroyta juulobe ben fow nafige duma fow ko don sertata o ngandi ko tato daroyto lakara ko julbe ben labbimbe ben e nafigibe ben e der julbe ben e heferabe salinobe fewbe heferabe wonay dakan ben don no anda fi mabbe ko jillondiri ko ko wawa untu gerto loppa rusaka dum fownu ukkondiri fop en fow do koy julbe fop ala ko warton ko me watta na ton woni inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum do si boni haray boni si jom men hewti wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa tabiti fowno dari ko attoto sedirde gonga beben e fenay no beben ka islam ko wiigol onon julbe juula nay no be lam fop sujja kaleedi usjudu kerno do ara fu do la bay poy do ala hay fu usjudu nela dombe maki kala sujja nay no do joomi meden lillahi ta'ala wamtithalan wa imanan yakhiru sajidan o sujjayno sujjirayno non aduna ko leedi kala juulinkino to fa waylul lil musallin alladheena hum an salatihim sahud fa hadha al waylul lil musallin be juulirayno be ni fo riya suma nafigiyagal tawonu mi juulali fo juuli mi juulali sibe andi non a juulali be juulay be de julde fo nela dombe maki sibe fokkiti jokkugol juulayno be ben baa gonno wawde wangal tabal e yorugol ngangaranno daro ko dombe gertoto yahugol baa gon yorake ha jomen wiya ha hino on ono
ono woni nafigiji bandiji jolirayno di cogguguete dare don hala ba pos arano gerto yahugol wawata yawde ko adi baango woni plateau wa e on sunjata wawata nafigi yo on yido test on do ko test general do mo lay poi do ko nendi gonga mawbe fulbe futabe ko nendi nokka sora pita tako ay tay tun ka sako watta ka wure nyaama ka e yido test o yi test arano o yi mo ka e julo ben fo sujje aw julana no be ben fop si fokiti kaleedi ya hedo mo to bandi on nafigi on famina no dum amenin kadi do ko enen on ko don ngangaranno to gerto si forsi ko tinden daro royto wadi ba ngon turata yori a ko don non gertete jombe wi on sujjata onon kaalina on julbe me ronku ko non tigir wonada be testo arano onni ene mono faala yo julan jomi me en mono faala yo julan tagado mono faala yo julan horemu billahi mo julana li jomi me sujjoita do do labo yai puy do nafigi on foko do sedete si do gasi jomi wi aywa jiabe an julana be mi yo bante ko don no fu dorte ko memminirte ma an andi are a julata duubi jeul jomi awa harle mi do pide tide leydi no wala nakala sujjudo woni juuludo akhil karim Hudhaifah ibn al-Yamani radiyallahu anhu be meedi tawde gorko mawdo no juula e ley tamarohi wallah be hayni mo mo juula be fejjude be inni simi fejji o mi laabanali o no juulirte o nango yela nabammi ka jomi Allah ndo lan be habbimo be dari ha o salmin be hiwrimo min ya akhil karim akhi yo wina wa anta muslim wa yi wallah ana muslim tabi'un li muhammadin o wi yi wallah nela do mi jokki o wi kam sanawatu salli hadhihi salah o wi de julde de mi yida jula do joni gila dubi jelu ko ni wonda julirde sabu fejjo wo andata si da dari e si da turi e si da sujji ko hino wada nitu bimana andata alhalimo wonda ko suggui ruggui fejjo wa ta sifade no tawruma ataw mo sujji way ataw mo imade andata ataw mo tippade andata ataw mo turi awawata dum do nde julde do nde do gila dubi jelda julude nde ko a juldo onni gila mi mandi hore am mi fi julude ko ni mi woni julirde woda jogi dubi jol hikka womi do jogi chapande jeedde jogi 75 Hudhaifa wi wallahi alladhi rafa'a as-samaa'a bila amadin منذ 75 سنة لا صلاة لك إلا الله جل دوبي كابان دي جيدي دي جوي دي جولو داني آلاك جومي من جول دي جابان دي سيكون دي جولو داني جومي من جابتان دي قواري نلا دوم بماكي الله لا يقبل صلاة من لا يقيم صلبه في ركوعه وسجوده أنغطو أندتانو فيو نورتا ko imma da jawahi da tippo da banto tawaitu ko da na dum don yawi ha burti nde do julde wallahi nde do jome jabata nde o wi alhamdu wa shukru lillah ko be do non kadoni duuda joni suko be koy tugol ku fu ne on nangondiro jama on fabo o ni alhamdulillah jomi men fonti ngurnan anda mi do julude nde juunde jabata ke gila duubi chapande jeedi o yurmini lang o dekkitali lang e dow nen o fonti ngurnan dan ha en yidi anda andi jaboyte nenen wallila mi heba nden ko no julirte o jaba alhamdulillah o Hudhaifa jannimo salatu musii salatihi nela don yi no goddo no jula tay julde makko nden moja be maki fa salli innaka lam tusalli wa allamahu sala ko nden nelado jannuno bonnudo julde nden do jabete ko ni julirte o janni mo ha o gayni o ya du'ani mo weltori jokkiti nden don on si ko hay ko bimbi don o mayo nata yal janna ko bayo jabi so wi no non keranda wa lan jannude julde yim koy la binkini koy
awale do kadina falji taybe tumbe sonka ka aduna ko woni wo sa jonni be walliti ko be jabay goy ala bana do neddo diina ha laaba poy takkoda kan fi taw seytin taw habu fe taw hebu ko metti mo fe wowla ha takkoda waloda warta juuden ka baaw hippa rendum ka leedi fi taw seytin sa gayni tuma dampeta sabu ko fi diina so detti bajji makko watti e jifa tufi do andali di yuli a hocci da hewti ke mo sa yenni mo watti de mabbe nga jonniti mo jab ka joni semmil di mil makko sorti ke yani a doge a hewti ke mawbe onon ko lay fuube mi anda so non do ngandi fi khalisi mbudi mon no sama gila baaw to kana onon jeydu himbe lay fuube kon be yata don pewi nobe si goddo woni be no julirte habbe habbe be mebbe jabataadi be o yenni be ka jono hocci 10000 15000 20000 isamu de tum o hoyti ko be mawbe layi fu be non anda fi mbudi sina sifani mi jonni tata himbe layi fu be ngat ka wala haaje mbudi be ne e baba yo Allah wadu barke maala ko yennuda mi kon fawna hunde bay a jonni fila andi ko o jifa jaka yuli on na jaraama yo Allah wadu barke maala be hettay be sanza kabe wadirnodi don be du'ano mo ya sikaka julde wiire be faljere so woli be nyorantum ay benna e awanda teddungal mawdo nani yewtirte pay ko yennu kumbe kun nani fi 15000 no andi no mawdo yewtirte ko ni mawdo yewtirte mawbe lay buube muskila idan do dem faala faamu don yide golle de wadante njomi men wadane mode sina dum en wadai wa awasen wadali ko wadi sa wadi ayobaka mo wadali yobaka haray ko amburi perdude ko adi anga yangike ka aywa idan wa fi qawlihi neladon kadi be maki la taqumu sa'a dargal darata ko illa ala shirarin nasi sina e do burbe bonde ben kayimbe do e yijoni be di labude ko do hadis labbini bawo joom nyande dargal daroto haray ko burbe bonde ben heddi ka dow leedi wa fi qawlihi kanelaadon be maki ma bayna nafkhataini no hakkunde wuttangoji din didi arba'un chapannai do kadi be wadi mo ibaha thumma rafti yunzilu llahu allahun tippina minas samai mordeka kammu ma andiya fayan butuna yimbe ben fuda on yino jon ko ndiyan asli mabbe onni be fudita kama yan butul baqlu wano kappeden wano ko yete baqlu ko jakkete ko min baqliha woni kappeden bantaraon tigaon karoton kala ko jakkete si nyame baqlu wano dun don fudirta walaysa fil minal insani ala ene danke on shay'un hay e hune illa siona yubula lannay leydi nyamay gildi nyamay e tagado on fo illa azman wahidan ha heddo jiun gotum wa huwa ajubu dhanabi ko kun don woni jiun konkotoru ndu ngandi dum ngandi konkotoru ka kun jiun o andi ko don neddo fudda tagirede ko don woni asli neddo jiun konkotoru ndu kun nyolata gilgil nyamata kun leydi nyamata kun kullannata ko kun habbi ka neddo on fuddi toro kundo ko don ndiyan dan fuddi torto wa minhu yurakkabul khalq yawm al qiyama awa immin tinter ya hadargal wo ko don fuddi torte nyande go philosophe jogotuna o hadith o yimi mi mejiti ke koko wol don do ha kun ji un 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 men wodi be yimbe e be kulle nyamata halanna ara gashi wo e o jonnon kundo ji un gonko nyama don honno kun yitirte wo tawsi tagudo mon hato jinnoy kun nyande tagatamo wo nanda wo agasi charno tertu dum o wola ne fi asli ko heddi kon ko hedda ki kon o taguno tay ala o rewtay do wa bon si ko don haray no way won ko don tigiri en fami wa fi qawlihi wa huwa yakhtub nela don be makuno kadi ayyuhan nas kono yo yimbe innakum an mahshuruna ko mobi toy tebe ila rabbikum ka jomi mo on ko ni hotirte hufatan harakon holube pade padal ho talaka
o yargo e hande goddo no lota mojjo wada kasange watta padal oratan harakon ori bori halabi pos on yi ko dalbaaje tatoni yaade den dalbaaje ko balde chapanay de mari garanti 40 jours ara gasi ara gildi watti dun nyaare watti leydi wurlan ko teddina na don fowno arti wonti no wonirno non kama badana awwala khalqin nu'idu fop ko non hotirta ala fine famo wa inna awwala alkhalqi arande tagore den yuksa holtin teedo nyande dargal cioncol ko ibrahim annabi ibrahim attete jonne de cionci on gandi non ka dum do yewta nela don be mako no dum do tu yumma men aisha be maki ya rasulullah rijal wan nisa waqifun yanzuru ba'dhum ila ba'd worbe rewbe mawbe faybe fowno dari goto wada hay garawo haraybe yurno dira don mo be no dara di momun no fewnori nela don be maki aisha be maki nam be maki al amru ashaddu min an yanzuru ba'dhum ila ba'd ko fejjata dargal kom no hecci ayumo wattaaki tuuba feji dum ko fejjata don kon ande de wonduda de kaari wattaaki tuuba hetti e kaari e wattaaki tuuba a fuy jokka sina dum aduna do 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 sirama si cai a hucciti sa tawi borti do halabe kasera lawla ayi yata ayi yata nanga ngo wurum ka si be wi cha a hucciti be detti la si men hewti kema a fotti e mawdo borti do halabi no dari billahi be wolante fiyo wi am yano few non ye ton tayari wa dar de dum al amru ashaddu min an yanzura ba'du ila ba'du e kari watta ki to bay daro a hetti na dum andata hay ango e andata watta ki tan sa nafsa ka walata no wala be maki ala wa inna innahu sayja'u bi rijalin be maki addoyte nyande dargal bi rijalin worbe ndare dono bi rijalin worbe addoyte min ummati jeabe mofte ande fa yukhadhu bihim be nangi tiroye zata shimali bange nano fa qulu ya rab ashabi wondibbe ambe wondibbe ambe fa yaqulu malaika be wi ana nelado innaka an andala tadiri ma ahdathu ba'daka a anda ko be heydin tinno fuddin tinno kom baaw maada o hadis o woni akbaru shubhatil lir rafida fi takfiri sahaba o allama abu zur'at ar-razi wi andi ko on fayda karamo ko be wiata mo joomi men tagi fi rafida ko hela gungune shubhaaji mabbe di ko haabe fottay abu zur'a paynon sheytinta hibbata ko haabata no jogi ko yoni ande kon to nata subhaaji be abu zur'a tarazi wi rafida so wi ndar modde de nela don be maki sayu ja'u bi rijalin kalugal arabiyya rijal ko nakira gila nela do on nela ha dargal daro rewbe do ben fowngol kongol no sella e mabbe onon o ronku mo firtirom be do sina rondibe hunde nen ha hendi den artube baawo ben fow handa e dum do ko rondibe wonde nelado ha be yehi be rondi ha hendi den ko ben don tum wonata be do landi belandi tum lande mabbe den jabata ko ni ko rijal wiya do kalugal arabiyya taw rijal innahum baddalu wa ghayyaru be wi so wi baddalu wa ghayyaru hadha tabdil wa hadha taghyir ba'da al khulafa ar rashidi ko wadi Abu Bakr Siddiq o habuno do be tippora ka ali ka be holori don Abu Bakr Siddiq habuno al murtaddin banu hanifata be wi hibe andi ali no jeyano e ben sembinnoɓe Abubakir wallinani mo futta no bani hanifata haɓirte Musaylamatul Kaddab nde gere ɗen gasi ɓe heɓi polgal ɓe arti e qiyada Khalid ibn al-Walid
horbe heɓinoɓe tomɓen sendana julɓe ɓen. Ali ibn Abi Talibin heɓuno goto, ko on jibinanimo goto a'immatu isna ashariya ka rafida. Joni haray ɗon ko ma rafida wi'a, awa ɓen ɗon on ha Umar Usmana feƴƴi, innahum lam yubaddilu wa lam yughayyiru. Ha Ali feƴƴi, lam yubaddilu lam yughayyiru, ko adi ko Qur'ana e sunna wonno ñawde, ko yimɓe ɓen woni waylude, wana ɓe nelaɗo acci ɓen. A'a siɓe wiile kamɓe gila nelaɗon nela ha darngal daro, bonɓe ko rewi ɗo kon fou handa e oori jaalin ɗo, ko sahabaɓe nelaɗo ɓen tun hande e ɗum, harayɓe tumiri nelaɗo angal wawugol ne'ugol. Ka haraɓe wawi newde, harayɓe wawali. Ko ɗum si tawi o ko subha rafida ni, mo ɓennata bi rijali min ummati wo dalil on, fa yaqulu ashabi. Ka lughal arabiya, man kana ma'aka ala fikrika wa madhhabika fa huwa ashabuk. On nanta ɓenna kama dhahaba ilay ashabu malikin wa ashabu abi hanifa wa ashabu shafii, ɓen hara ko artuɓe ɓawa ɓen duuɓi temedde tati temennayi, ɓenne ashabuhu, na ɓe wonda e makko ka ɓandu si wona sahibuhu. En fof koye wondiɓe nelaɗo e dina maɓɓe kam alayhi salatu wassalam. Ko wananowo fi qawlihi, e ka nelaɗon ɓe maki, la tazalu qadama abdin, dirtoyta ñande dargal teppere jiyaɗo hay e goto. O yiɗo abdin woni nakira, kala jiyaɗo yawmal qiyamati ñande dargal, hatta yus'ala ha o landite an arba'in, ga e piiji nayyi. So jaɓa so eɓɓital noon ko jaaboyoɗi, ko ɗo o falloto ko fallitata ko few. An umrihi, gurdam makko ɗam fo, fima afnahu, koye honnun ɗan lanni, eto tawa kaka jomi men wela ɓay maɗan lanna. Gurdam ɗan sa jonnama ɗan kanjan haray ɗan wa'i tun wa ɓendudi, nanda sen fama misanga. Gurdam maɗan hino wayi e juuɗe ma wa ɓenduli, ey si ndi ñamama ndi hibboyte, si ndi ñamaka ndi hibboyte, ɓay ndi ɓendi kayri ndi habbatako. Ka gurdam maɗan sa gollitiri ɗan ɗan gasay, sa gollitiral ɗan ɗan gasay, sa ɗoftori ɗan jomi ma ɗan gasay, sa yeddire ɗan jomi ma ɗan gasay, ɗan habbata ko ma kanjan ɗan gasay tun. Joni ko ɗum habbiɗa. An umrihi fima afnahu, ɓayɗan lannay. Wa an ilmihi, gandal makko ngal, ma amila bihi, ko ɗum o gollitirno gandal ngal. A janguno fiya gollitir, ka a janguno fiya wonu gandu tun. Wa an malihi, jawdi makko ndi, min ayna iktasabahu, ko honto o faggitindi, wa fima anfaqahu, ko honto o waɗindi. O yi jawdi ndi no mari ɗiɗi, honto ɗaɓɓuɗa ɗon hari kaka dagi, ko honto waɗuɗa a ko ɗonno, awa haray ko ɗonno. Sa ɗaɓɓi ka dagi a waɗi ka harmi a falloto, sa ɗaɓɓi ka harmi a waɗi ka dagi a falloto, ha ɗaɓɓa ka dagi waɗa ka dagi. Wa an malihi, min ayna iktasabahu, wa fima anfaqahu, on gandi buy eɓɓay ɗaɓɓugol ka harmi si ɗuuɗi, ha inna hajjinoya yimɓe e darnayɗon juulirɓe waɗayɗon forasiji cerno. Allahu la yaqbalu illa tayyiban, a ɗaɓɓay ka laaɓi waɗa ka laaɓi o jaɓa. Sa wiya hollay mo joyre cerno, kanko taguma a ƴoƴa, jon men taguma a ƴoƴa ko aɗayɗo. Wa an jasadihi, ɓandu makko ndu, fima abla, ɗo ko sababu on gila ka heɓuɗa duuɓi sappo e jowi ha heɓa duuɓi capanɗe nayyi, ɗan ɗo gurdam ɓuri marde valeur e gurdam maɗan. Jomen landoytoma ɗum ɗo honto feƴƴilla, buynon buynon ɗiɗo koye sama kala ɗi rewata illa man rahima rabbi. Kenzan a karantan feƴƴinoɓe ɗiɗo on e ƴangal dewal e ɗoftare, hara anda suware, anda beere, anda cigarette, anda bandiyagal, anda yuppugol tuuɓe, anda ndarugol ko harmi, kañum ko alal qur'an wa sunna ɓe ɗuuɗa illa man rahima rabbi. Buy ko si feƴƴoyi ɗon heɓɓite noon daase arta, e hara ye joni ha e joni hay aduna ala haaje mum aslan. Woɓɓe yaay ha sola ha ɓandu ɓooma ha ɗaɗi ɗaata ha ƴiye lo'a ha acca, joni hara kay heyti o fay koye watti ɗum sooƴude, yaha noon ɗaɓɓa kaftane, ɗaɓɓa disare, ɗaɓɓa kufune,
dakpa jikiriwol arta ka julirde dakpa plas wiya mo jodi ke do ngandai khalas ari ay cerno ay an pijiri nani e jodi do ngandai babe ngamen danu no nda julirde e kono wi da babe mo nawo ko babe ngamen julna e no do kono nani babe mo wido laysa alfata alladhi yaqulu kana abi inna alfata alladhi yaquluha ana dha man torowo baba mum ko taf gorko man torta babe mum e babe ngano jamuno akhi imodon dum gonu nafayma babe ngango eben ben subhanallah annon e mi ngayino mi way konu nafay hay fus ko benno ngarata ya do men noddinaido acce cerno bayo ngande on bonnino jeunesse on pun ko fewndo jeunesse qur'ana bawrayno ko fewndo don noddina lusel layno fow ko don on yebi dum e weli foti gasi joni acce dul saf billah men noddina allahu akbar allahu akbar en ala nande di noddina ngol ko be artata tardumang tardumang hara jannatake jabata jannede awale ko ma joni noddir allahu akbar allahu akbar ananika hayya alal fallah do sa asusta faljitude asusata moddintinde awa wawata ittude don ko babe mum okkuno tumbere leydi din ma ko babe mum darnuno julirde den a billahi ma mi darna mi darnay allahu akbar kalimatu la fassa sa be nawo joni acce tay sa ku julirde den acce tumo noddina ay warde fitna warde tana tay fotu e joni yo nodding fallahu akbar allahu akbar ko dum do yondi norte akhir karim ono tonude e bayo ya o yehi fewndo gollete so ari yo habor okore o nyama kaade julirde ala e mo jali non e cerno jeneson si bonirima haray hande kadi ko tolo tina heddorta don nana ngal pula na don nana tolo tina he e tawol tawo herola tolo tina a janga anda fus ko wi a ko non woni e don men nan e don no moj tolo tina anda selli sella anko tolo tina paytum billahi a fijiri pay kun yagangal a jangali a jabali mojjude ha anawi ko tolo tinete da kadi hay fusa a wawlata a ardatako a hedatake an tigiri ko bawo tum wonata tolo tina an ado tuno arbe aduna be ngandi ngandi ci kuli cedu iwata ka cangol kono yarata non nanangal pula ci kuli no yoka cangol ke no yara ki ko yarta ke dugo ko do tay neni radjidinto fotta do womba yutira baaw do tamba haka dande cango susa baaw do mba yara ha mba gayna simba banti ke turni anda hewta maka cango jokki do timba don ha mba hewtoy si fotti womba kadi jokka ban don dowta billahi ki ko yarata ke kono iwa ta kadi ka ko se dan andugo ci kuli tawande wiide jonnon tan neddo wawni ka dina bay an kadi ko a juldo kun musliman awayi do wa an jasadihi ay shababihi fima abla tay bonnu suka yagal menga sinado ngen wono yay tolo tina fus agaynata fus awadata tay waddu jange fewno ka wawuden do jange sen salike jangude do bay o suka yagal artata ala laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu kayfa yaudu ash-shabab suka yagal artay artata idan wa fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bima ki haudi wendu annu masiratu shahrin hindu yarane lew ma'uhu ndiyam mayru abyadu buri rawnu de min al-labani di makosan wa rihuhu urngol mayru atyabu buri labu de welde min al-miske di ma parfum misk wa kizanuhu yarir koykoy kanujumi samano fotawa embere kode kammungu man shariba minhu la yadmau abadan kala yardo don yarande don datake bawdum abadan ko num be pesani taso hoykoy ka kode
ko wata goddo faamoy do rangoyte fi yarugol akhi sa gaydi lubam poti on do ala ka wendu mabbe kanu jumi sama goto fo hendo to tasu humu yara porto ben ko do mojjini kas azete yara bugo ku yari da goddo ala haaju e mu kasi ala rangugo en faami wa fi qawlihi li aisha nela do be maka no yumma men aisha lamma dhakaratin nara bakat ne yumma men aisha janti anditi fi yite ngem be wulli nela do be maki ma yubu kiki ko no wulli nay ma aisha qalat be maki dhakartun nara ko yite ngem mi anditi fa bakaitu mi wulli fa hal tadhkuruna ahlikum yawmal qiyama awado kadi habbube do dongal e yimbe wi e laakara no jorta e be hedito dum do modja baydo kan no wodi haldidaabe fi laakara ko lannata hey ta haldu e goto fi ton ton ko gaybu no wirni no mi jorda wa tawe ton no serte ko mi jino da ko billahi laakara si darama no mi jorno da wo atawai al amru ala khilafi ma kunta tatasawwar ta halde goto fi ton gollu nabora kashi fa qala nela don be maki o yi yumma me aisha be landike si annaba be nela be ben andi to yai be ngure munnem bibbe mumben be nguli mundi enene la don andi to yai onon annaba be nela be ngure monde la kara nela don be maki amma fi salasati mawatina amma nokeli tati e der darangal fala yadhkuru ahadun ahadan hay e goto andi to ita goddo don din don tati de tu garanti mo awa mo haldu don do wo yo yeto ma fi din tati taw honno fe iroita be maki indal mizan si manda keden fawama hatta ya'lama yakhiffu mizanuhu am yathqul kari no dama kari mo kari bi kari biddo kari ew on noddama mo arda don kaw nodda don wandi ko kanko joni fewndi ha gayne pesed o anda moddi din jikkima bondi din jikki o wawa yettade taga wawa o ngala don gon ko tuma don o gayni don wo o yettito non goddo son halduno non don are bon wa inda tatayuru sufi sidere lidin sa kama ka dow kammu derol fawno yahande jomi mum hay goto anda kila ta kongol ko ya daro habboda hangol araka nangir tangol don ko nangugol jonnada awadi sakike mo hendori kanano yehi mo hendori kanyamu yehi aljan di sakama wa habbe di arde be maki sene don noddama do notta o yeji tata ko do kadi goddo o woni annabi woni wana annabi hatta ya'lama aina yaqa kitabuhu hawo anda defter makko nen honto ardiranimo fi yaminihi am fi shimalihi kakanyamo kaka kanano am waraa dhahrihi kaka kabao keki makko ardi woni didi wa inda sirati si jangangal wallinama wiyama yahe wa in minkum illa wariduha yawtoye singal wallinama fokkitama idha wudi'a baina dhahrai jahannam hatta yajuza ukkiɗo wo ɗo yo yawtoyde ma o heddo nerton ɗiɗo nokkeli tati tagaɗo yeƴƴitata ko tagaɗo aisha wonɗo wo wonɗo rawahu abu daud fi kitabi sunna bi isnadin hasan hadis on ko hasan ene joni non si tawi nelaɓen ko ɗum ɗo yewti fi ɓeygure munde si neɗɗo non haldiɗo hayɓe hawtaka iwri en tonno jorta honnu jorta ka anda no fe iroita hay aduna do ndare ndare aduna do joni anabay men anabana ila pay kunkun europe hi on yali hewti so tippoy ke tonga hendo to mbu ka hi onu hadi jonno mon e o tong anda no woni ton bayri ton ko porto be woni to koko be wi wo dawaay tippade do be hocce be artira ma ɗum dawa yaade ɗo ɓe na visa on ko fo koso kasarne no ɗuuɗi ɗo joni tigiri sa naɓimo ɗo ha o hewtoyi o wi o yiide bappa makko ara e mbuɗɗinno ɗo naare kaɓe woni seeɗuɗe ɓe serkita waɗa kenɗayne ta naatu ɓe haldida ɗo e goɗɗo fi laakara ko meeɗa ka yi'eede eyi joni ka portoɓɓen ɗa ko ma laaɓa simi jonna mbuuɗi anɗi
amma fi la karawnga jonna e kala landi do no jorta cerno accu sala de fiji la ba de la karano wayo biskuit ngandi biskuit ko ñeñu da o sen hoti so den wonde essay mabbe yewtino dum ko nebi hote ngandi biskuit so den wonde sera 100 francs ko le sero burata dum ndara si a ñeñi nay ha helande ka e buda dum wa sa ka e biya ko der gawo ni heli era ta ka jogi da dum biskuit la kara ko non way no tanjinorda wo ko tanjini da ko ngare no serti e ko wono itako ilanta halde goddo don gollu yaha wo dabbugol jogo no buri andugol mardo dabba jogoda no buri bido handi mardo dum dabbu jogoda wa fi riwaya qawluhu li kulli nabiyyin da'wa kala annaba jono mari noddandu qad da'aha li ummatihi otorani ke dum mokke makko den wa inni ikhtaba'tu da'wati nela dum be makke min noddandu andu torare andem mi marani de shafa bimana ikhtaba'tu mi mari mi nenniti da'wati torare amne shafa'atan li ummati fi tefanoygol mofte an den nyande danga kambe ga be nay ete jokkane hore mo kusukusunne ga min torare anden wonande am mi mari la kara fi ko mi tefirano yawo wa fi qawlihi akanela don be maki ana sayyidu waladi adam ko min woni ko ho bibbe adam be wala fakhra man tagol non ala edum mi humpitu haqiqatul amr wa ana awwalu man tashaqqaqu anhu al ard ko min leydi din attoto feccano yaade ga e mudum yawmal qiyamati nyande dangal wala fakhra wana man tagol ko min attoto yaltude ka qabru an wana awwalu shafi'in ko mi woni arano tefo yowo wa awwalu mushaffa'in ko mi woni arano kadi tefintedo jonnon iwtirdo baawo beedo e diido garantiji fu si fofi baawo beedo haray mojjaade be maaki wala fakhra be maaki wali wawul hamdi darapo yettore ne woni maqamul mahmudon biyadi koy juude am wonoyta yawmal qiyamati nyande dangal wala fakhra rawahu muslim wa fi qawlihi kanela don be maki man sa'ala al jannata kala torido jomi men al janna on salasa marrati la bi tati e nyallal qalat al janna al janna wi ay jomi allahumma adkhilhu al janna o do nadum al janna o no yidi al janna de ko nda ngandi buy haydu ngandi tata yar toroto be buy ko mbudi toroto mbudi place ya la marsude no nyawla hettali buy du'aji mun sidu musa ni tori du'a bi mo to ko hoti e hondu nara sina problem aduna adana en adu do taade usa ni do tori du'a al janno tay perdo dum don hotta be wono na tori du'a hon al janno no hul bini dey goddo anda fi mu yite ngey Allah hon dando yen dem fottude be toroto bi di du'aji kom do tori du'a hon dum cer e mi do ukkondiri do goddo mo fala la piltude do ko tigiri do me yaa tribunal mi do tori dua o yalta taga dua ji di ndare to wi do mi do tori dua o yo wola non nungo torante atawa ko fi mbudi fi piho e aduna to amma aljanna no wala yite ngay yo dade jama on ala anditude no yidi non kono ko anditirte ko woni duuda ko wadi faaleji din hippi hakkille de wamina waman istajara minan nar kala torido dandede ya samarati labi tati qalatin nar yitenge wi ay allahumma jomi ajirhu minan nar dandu odo yitenge o susa yite kono ngandi hakila la yawdo yarude telen do ko wanono hikkitidon imanul balayin tammun dun dalil on malayin gondingol millionji minal anbiya e annaba ben wal mursalina e nelabe ben wal fukama e nyenyu be wal ulama e jango be wasalihin e mojjube min ibadillahi jiabe Allah bil yawmil akhir nyalande sakitine den wa bi kulli ma warada be gondini kala ko joli fihe fi darngal wa tasdiquhum e gongi golbe aljazim ko felliti bihi kon ko joli don ko dalil hollo darngal no wodi al adilla al aqliya awalan no jaya ko hakkil jonniri darngal daroto salahu qudratillahi ko mojjugol bawde jomi meden den e dole makko de li aadatil khalaiq fi artirgol tagore den baada fanaihim bawlan golbe iltumande tawno i aadatuhum artirgolbe
laysat lataaki wonali bi ashaba ko kanyum buri sattude min khalqihim e dimata gugolbe wa ijadihim e wodi golbe ala ghairi misalin sabiqin e dow ko alda e misal attingal kandara ko do tun neddo yondinorto ko heddi kon fof saniya laysa hunaka hebaaki ton ala ton mayan fihi ko dirnata dum al aqlu haqqille dem min sha'nil baati morde fiyake ummutal wal jazaa e njoddi idil aqlu ne tawno haqqille neddo on layan fi dirnata salo illa ma kana min qabili sinako ardiri e bangne al mustahil ko wawata wonde kaji kima iddidaini wano mobo nirgol tumbo nira di wawata tumbo nirde didi awil tiqa inna qidaini ma dum fottugol piyo niraydi didi woni firto niraydi didi wal ba'thunum wal jazaa'u ummutal e njoddi laysa din didi wonali min dhalika fi shay'in de jeyakay dum salisa hikmatuhu nyanjal jomi meden gal ta'ala to don allahira feñu gangal fi tasarrufatihi kafir lisande makko fi makhluqatihi kategoreji makko wal bariza e feñu didin fi kulli madharin e kala feñande wa majalun e kala nokku min majalate nokkeli al hayati ngurndandan wa madahiriha e ko feñi kon e ngurndandan tuhilu hino salo adama wode de wujudi wodi tede albaati ummu tangal lil khalqi tagore de no yimbe ben wuriri ni toñindiro yennindiro lorridiro jattindiro dan do ngurna jabata yo tawdan alaka dartoite pataonde paytun no wodi lowbe no wodi marbe dole no wodi numdube no wodi toñobe no wodi rentibe no wodi jaggitobe dan do ngurndan no dan walori non firti no wodi ka dum dartoite fi honu sina dum haray ngurndan dan are dan yubaki ne yi walil khalqi ba'da mautihim ba'u ummital mabbengal wanti hayi ajalil haya e gasugol ngurndan al ula aranan dan wa jazaihim e yobu golbe ala amalihim e do golleji mabbe din ka aduna do min khairin wa sharri imma mojere wa imma bon rabi'a wujudul hayati ko wodede ngurnan ko wodede ngurnan wujudul hayati ko wodede ngurnan ad-dunya aduna yanko jantan wa ma fiha e ko woni ko e majjan min na'imin immorde e nema wa shif wa shaqa'in e malki sede shahidun hino sedi ala wujudi hayatin ukhra wodede ngurndan go fi alamin akhara e aduna goddo go artoyo yujadu fiha harano wode tominal adli immorde nundal wal khairi e mojere wal kamali e timmal wa saada e malal wa shaqa'a e malki sede ma huwa a'zamu ko tawata hino buri maunude wa afdalu buri mojjude bi kathirin ko dudi bi haythu nokku inna hadhihi al haya dan do ngurndan wa ma fiha ko ni ko nge majjan min saada immorde malal wa shaqa'a e malki sede la tumassilu e bindirtake min tilka al hayate dan do ngurndan illa ma tumassilu sinayer ko e bindirte suratu qasr surata qasr embere mbaadi galle darnaade min al qusuri kubeje aduna ad-dakhma njandude maunude aw hadiqa madum gesa min al hadaiq imorde gese al ghana'i woni ka fawtete aldi norde ala qita'ati waraqatin saghiratin wo bimaana galle aduna den e galle la karaden sa e bindira no way sa detti plan galle quartier bimaana won cité awa andi dun no heja e kaydiri fontetendi fopuy e sirun don watte ama ka leydi no e bindire wo plan wondo ka kaydiri fi citeji di ko dum don woni aduna on galle den si darnama citeji din fo hodama no burdiri non ko da woni lakara on nan sen fami no burdiri no fami ke a ko ma sakito re ka buri jandude to mafu ko do woni damal gasun kangal gasi don detto en bismillahi ta'ala al hadi al fasl al hadi ashar fi adab al qabr wa na'imihi hada wallahu ta'ala ala wa alam assalamu alaykum wa rahmatullahi